bandiraaɓe hettiyankoɓe, mi addini mon kibaru belɗo. Sabu bey even ari daranade mon e kala ko cohluɗon, mbimi so tawi ka dañɗo kew ko fate inde walla kumal e kala ko cohluɗa e ko fate bâche, tente, saisie, sonorisation, écrangia, directeur mo ganduɗa so ari ma defon mon defu belgu laamgu wadde nodde joni bey even, e kala ko fate e photographe, cameraman, ɗum kadi bey even ma walla ɗum. Sabu bey even addinen ko matériel kesi, décoration ji joɗɗi ɗi ganduɗa ala to jeeton ɗum sona to bey even. Caggal ɗum ɗon noon, kamɓe ɓe bey even ko sukaɓe dariɓe tinniɓe wawɓe ko ɓe mbatta ko, sabu daranade mon ha kewuji mon ha feewa. No cohlirɗon ni ko noon ɓe mbaɗirta ɗum, so Allah jaɓi. Wadde ko pata toon nodde joni bey even to 77 299 30 99, walla ɗo 76 739 08 09. Bey even ari gam daranade e kewuji mon ha no fewiri, ha no moƴƴiri, ha no yoɗiɗi. Wadde bey even kamɓe tan ɓuri. Bandiraɓe, ko dilli fo wonko dillini ɗum, ko dillini ɗum ɓuri ɗum doole. Nulitake asman ko ɓuri curki, sai curki ko jaygo sakki less. Bandiraɓe, ceerno Sharif Dia joom ƴewgal fertu jiya jaaɗo Mali, ɓe mbi ko gongo. O yehi Burkina, ɓe mbi ko gongo. Hande o arti e nder lamorgo leydi Senegal. Jiɗɗa ko noɓanede debbo mo desɗa, o deejo, o deejana wallo ni ka ƴamowo. Jiɗɗa ko yownoɓe o deejo jokkodir e ceerno Sharif Dia, malla kadi ne ko patron ma ina salima yobde jokkodir e ceerno Sharif Dia, walla kadi ne ko neɗɗo mo jiɗɗa tan yettotomo haaliss jokkodir e ceerno Sharif Dia joom ƴewgal fertu jiya. Bandiraɓe, haɗani ɗon jiɗɗa ko kayitaji, aɗa woni e nder leydi, a yehi funnage, a yehi hirnage, a yehi rewo, a yehi worgo, wiya gasata, wi wona gongo, yaɗo ceerno Sharif Dia ma dañ kayitaji. An gonɗo caggal leydi, aɗa sohli ɗon kayitaji duuɓi e kitale, aɗa sohli nationalité ma dañ ɗum, sa jokkodire joom ƴewgal fertu jiya waya comme no koye darogal kuccitɗa. Bandiraɓe, gonduɗa koye rafi goragu, yehi ha joom suudu ma na yawoma, wima an haydara wonani, hay hunde a wonani. Ɗum noon jokkodir e ceerno Sharif Dia joom fertu jiya ma seer e rafi goragu. Jiɗɗa ko laamu ko ɗum kewi, laamade leydi walla laamade diwan, jokkodir e ceerno Sharif Dia. Cukolɗa ko udditare, kala ko memɗa wiye eskey, kala ɗo garɗa wiye hayyo, jokkodir e ceerno Sharif Dia joom ƴewgal mbimi fertu jiya. Jiɗɗa ko ɓayre, ɓaya mbimi ha wayana Messi, wayana Chris, walla wayana Youssou Ndour, walla wayana Elhaj Babamal, jokkodir e ceerno Sharif Dia joom fertu jiya. Bandiraɓe, ceerno Sharif Dia to 77 104 33 33, malla mbaɗa 78 016 22 22, 77 104 33 33, malla mbaɗa 78 016 22 22. Bandiraɓe, ceerno Sharif Dia emba tawe ɗon Den Guedie wura Mariam Mbengue région Thiès. Bandiraɓe, ceerno Sharif Dia rokkata mon seeri mon yewende. Jam jam, gila ma wai de gide jam jam, woho.
hana dal fouta ngali yi nga hay da sasal mak min bet and a wawa wurde to mi ala go ka ga yamon ka sirum te kalto mbara won il fum tamadon no min ni nodda hande ci kanno mi ni agajor wona gonga e maarta no no wuyron parce dimo ko ngol mudo ko ngol gondugi ma halima so ngol ko badami harunal non vraiment velti mo non velti mo machallah barke andel ko mi buy watane bismillah dakar no dakar woni no e ngol laka jodorde jewanta jewanta mom do walum jodo dakar mom hiwi pula pula orodi di ga poussiero ga en ngunum dum musika four non fuf kam a nyamat kara me do fuf ka koya so tan ala ala ko problème ma nyamdu min man kalto kato may ko nyamdu so tan non ko nyamdu tan jidda do jogorda mayet ay do a wodi ka fa kato may ko nyamdu watam do min walu ki do ma deu gal no wa wi fo yo war sona ya farila onon den diite ko mu nyal wa wi fo ha to weltare ba haddi fatima ayde bira jango woni mariazma wallahi ko jango mashallah de woni alla ari wallahi yimbe di dona nyaada ha hande min mi joggi dat mariazam ana iri makam resede ko non na suudi kam hore ma de an hono nanda do jamaado tiddo ha dewgal no humé hen an hulé ayde ah mborumi hen wonno de mashallah mashallah ko non mbeedi di gorko jaawdo woni kam ko fulay fayda rek wallahi me holon woni gorko men mamma gay holon mamma gay jom galle dikko mama gay jom galle diku no hulay gonda koy togn demi wala ka jiddu tan yewtere men welo wala do yari ni mi gajaak de jom galle diku jom galle meden kanyum humanta mi jango inshallah jom galle diku jom galle meden bi da kanyum humantuma jango no hulay mi to gon mi do gon mi koy hoydu de wala an hulay ala mo ndes ngitta so wana jom galle diku diko sehil men mauni men diko jiddo men jidorno men hore muen diko jottudo wonma minum fawma domu nganda der mum e bowal mum bida an ko gorko mum desundirta hulay wiyam dum do ko gajaare wiyam dum do en gonda koy jidde tan yo hala ka wel kono hoto halnam ni hala mamma ge kanyum rasat ma jangu me fatima an ko woné kado ko mamma gay humanta mi jango ana hala hen kado fof ko woni ko tahimi halta hen kado fof an hulay est ce que ça va fatima an ça va dans ta tête hedo mi halan ma ay diko min jidani yumma min jidani baba wonato adama wonato awa anani ko halan mami ko jom galle makko so yidi ka wina resami mi yadade makko hande e jango anani on jidani to baba adama on jidani to nene men awa kono diko jaggurma ko no sehel mun ni te dum don boyda halande mo dum don boyda mo andinde wadde an sayi haade resindirey gorko diko c'est parce que an ka jam fante an ka jam photo an wona sehel ngal do dewgal mi yadan hen hande mi yadan hen jango te mariage ma mi darota ko ton mi hoyda ko ma haltan ni hala mariage mi hoyda ni hay jam fande an ko jin mi halande ma min so mamma ge yidi kam na resami mi resindirata mako hawela anani kalan mami ko hay soko jom galle ma arno wi na resa kam mi jabat so je mere sen dire diko mata ko beda tinudo cehilagal mede kono wana ada daro do hen cikkano ma yadu hen ma welto hen kono wana ada hala kado no min goni ko hoydude ana wana sehil a wana jadidu kado hala ka kala tan holliri dum yene a jeppini hore ma hales nda sa wonno sehil sa wonno jadidu a hoydata ni resundirde ni gorko diko mi wiani gorkam alle ni kam non so wana no gorko diko bada dum gorkam wande ana wana sehil ko wede hande sehil ala ko a holli kam dum hala bi cer sehilagal de no wodi ha may te ko dum nangi sehilagal fera wadde sehila wabi no mani kanyum en bonni ana hesatani a hesata a wana dimon dimago ala ma sinon dimago wonno ma ma wor ko kesuda wadde an min de minaje kono non andu odo komba ko komba amin andu ka dan ko nyinni hala andu odo komba mi mami ko komba amin gallo dewgal ko dewgal mi diko so wana sehil ma diko ko sehilam anani de ngal do dewgal ko dewgal ma sayidi ko dewgal ma so wana dewgal sayida ko wana dewgal yeltina me dewgal ngal do yeltinta ma hende mi yahani ko mi takkani ndam mi wona jam foto do te mi yadata jam foto adum ko hajuma e mojji dum ko hajuma
ya hada dum suñ suñ tay ndey yimbe nafi gagal ma nafi gagal koy ma tawa an jam fa toro aha Debo fer kita ma kono bonani Debo fer kita ma kono bonani Lebanam da bi jom ko nyam ko nyam ba an kam ngol to ngummi da joni futu min do ren ngummi do ko nyam wadai to ngey da legal bara boyando ala wana na fi ye bara yangi na to baga to baga la mi hedu tan bi ngar mi ko nyam ane ni wattaake debu redu ya raa joni su futu ra kadi dum do adat ina to bay do ma mojjani Hey, geram tegam yal tu. Masa, bisa. Garam ya, padam ya. Ada ngum lo? Mojani. Tobo no togo e dow ma no baada ni asallani mo jani ma yawdum do huute rendu gonda do ka leppudo fay kam lorra nanya ko borni da wona no wadi kala no wadi fof na tobo he wa no ala problem jara ala problem nani inda ma min to saaju biete saaju rewbe ko mbay no saaju ni ko mi debbo honoma so mi ado wali e de do cadeeli alay sago mo de hen ko baawum da kemen nay nan heewane nan sai cioda hen ko nyamda nyamda bajara ala problem ala lomti enen den di koy nan nda yow fawdouma ala nda fawdouma ha nyotto da yow ado na adan di galle o sai ngartirana ham nda ala nda walli to rendiyam ni Mi lepi hapai ala problem. Ah, tu mi debu honoma. Allahumma. Mas tawai. Jara. Ya hadi malik pude kam. Mulai baru mi jara. Nda nda apa solo nda? Allah jara. Nda saya ingat cera. Ada di galle. Allah jara. Mi lepi hapai. Ayo wadi dok. Okay. Ya hadi jono futuro mot ya ni. Hajar Harun. Gim. Ayo doa ma. Allah alhamdulillah. Ayo radej. Tabarakallah. Anga muyima fu anda ka neddo ka fu tanki endul min ko fu nakene dam to kana do djibi trop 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 fur fur men ha fur iudi men non mais fur ko iudi men mais sa kete jalta sel ayo kibaro no wuro e celli no yimo wuro wadi wallahi alhamdulillah ran deja gam en deja en deja wuro ko kam o sa holno way ko nugo fe non gesaji di to jewon djuni hangri ne jabernde tindim wallahi min mom o sa ha joni Allah ko beedi addu ko dem do e Dakar sona geddi gel korel arti yidama yewo no njodirda yewo no xol xol al halima dimengel non kadi ko kam gondo mutane o suha makko be jinni fewnande kayraaji comme ça jang so fini mi ya ambassato mi jewana be kayraaji mabbe comme ça bo jang mo hor te baaw jang dum sa dane inshallah min be dem do melene jamber yetta Allah ma sha Allah ko dun non terno kadi men goddo yitto akuna ma seyno Allah gi jaka toja dal toja re mi program ma ko ma bidda gi lam gi ko go on goddo yide maro mi goddi mi haldino e yayi mi haldino kadi makko sakke do kaldum koy kaw alde kaw kaw giyam mi halde kawde kono kaw kaw ko ned godde ala mi hala man ko galle mo onon le hen jugi bi jikuji doño hande haldre odo go o yima didi kaw min joddimo min makko min kanti mbimo min o hawlo jabi tagal mum bimo min
ngonu osa koy fondement sabu ngonum ko miñam amadjani waya yett miñamo wona bowal donc ta koy fondement ngonu kam do lib ter comme ça to fondement gasi war outo and ko kakao jabio la no kawnane do kaw kaw Allah cinum kawane do kaw jibi yo Allah mi dowal gacce e kulul hay pala mi jawdir mi wondiri mo ngal o nyere ne dama jibi mo a woro kawana do ala adu parle bo atid hore ala adu masabi mi be dandi kaw kaw ko ancien combattant hon feñe makou de a famani kaw hore nde wulat werde hore nde wer ko jaw min mi wi no mi yaw mahsud ma hatimma sa yetti maran sa yetti mo biam hayso ko bogol gadda ha bar ha tid o wi ma nawor ko non wi o wi ay ndin han ko wi de so mi halam halde affaire tourndo o wi ko hande hande so mi dañi jinnaam yo ngar jango so humama o ya kar mi kalanta kaw ko non ni kalmi hal sundon ala kaw waxle won net goddo ay jonnon ko ni manam o sa wala ko chali o mo nde awasi Pas ke dulu, min buri machallah e boni an kay honoma webani ana mi kon problème mi wourano ni fo mi andana dum ni kam vraiment sko weltade sono wodi ko min welti wallahi min buri weltade machallah hande de fatima ari do kono ala ko heddeni mi ko mbida ho fi demi tan woni ko wadani ah pour wolum sababunde mo humantu ma mi mamma humantu ha humantami e o wi tan o mo fiami hande ha ande kay wallahi vera o mo hira o mo hira kay problème mako ala hen aya no ngonida sehil diko ni nono woni sehil diko wallahi anen oro ho foldo seti nayagal elle est jalouse a fami dum non c'est pas son problème an ko min yidma min yidan ma horam an min wat may bernal ay ko badanda kam do ko foti dubbe kitale mer wonde diko wa dangi ha temi weldi mam wadi fuhuna fo medi ma ga bari pullo yen nangam yen haydara firta afan to ko wona haydara mako feewal wona defu mako wona njaram mako ataay so wadi haada sukara
watta nana min dal mi famani wodal defu mako regaki jonno hol ko badden mi on don o wi mi dañata seconde na hawni de ha mi do joni ko dañma am ko ayino bammi wodi réunir te vraiment be de ñama normal ay joni tondi adande hen nawdi ada hala ko comment dire encore ada hala fatima mais ko diko ko buri wadde pir ma taw de gar mbedo dama annoncer je vais marier parce que mi da wonde debbo gorko punto debbo mo quoi wallahi j'étais sérieux kalmo o yikam apo tan o yitindi mo yupem mi do jonne ngaram ni kum puftiri yewum chomti gon da yew ka te o nat der wañ te mi dandi so tawin o gudd o wada ko buri pir dum non mi da ko non sedam seram ci ala dum kam hoto wadde sey dum seram parce que min déjà affaire ko burti quoi mi wourañ te kadi ni na madani min be dandi ko kiram te wan te ana dandi ko ana ada borno près du corps ay ni ma sha Allah kono kanko wata près du corps chumti mawdi sen borto fami gur te so wirti mama mi anda ko min ko baati o momoto mi anda ko ko momoto ha o do kolonyaaji nan do mi anda dal ma dawde en tout cas ko touba ko mbiere do si je t'avais pas créé c'est moi qui va le faire ma dawde alani ko ngoyen lelde andude ma mais so hanki woni hande wallahi ay cheri ko jida do hen ko ko seeda ha bo wallahi mami wadane ko ganduda ma wur ha maya meda yide debbo no wadan ma dum inshallah rabbi dum do ko seeda tan woni ko jida do ko merci inshallah en tout cas dum ko lancement fini yonta taw ko wietono duubi wala balde wala lebbi e ko wayno juni ala ko heddi sona hawje maaji ngal fume wallahi ha wona normal joni tan gona madame gey ça c'est un plaisir quoi dum kam vraiment belto hen no fi machallah donc c'est partagé en tout cas de toute façon min kam vraiment bedimi kala no jidda wadde wat min ko an barna ma taw de eh anne mi mayi anne mi mayi e di do me wani pofta inshallah eh wayi joni pofta yewende Sondani mami dana ke so one for today koni min koy ni fofta so one nyallin dem ballini mi wondi mi wati mi nyalina mi walina mi lemi majeri mi lemi mawalo mi yani balo
so one fof to be koni min koy mi fofta so one nyallinde mballini mi wondi mi wati mi nyallina ni mi wallina mi lemi majeri mi lemi mawalo mi yani balo